Le talisman brisé, épisode 2. Miɗo tawa ñande patron am o, ceerno am professeur Omar, siwla to notorde wittooji agronomie to Gorom Gorom. Kono holo mo siwlii mo? Ko woni sababu siwlaade mo? Kadi ko woni ndu talkuru helndu ndu mi hocci? Heɗito henndu ndun, ko Sahara on woni woyde. Sahara on wonaa jeereende wonnoo. O woniino leydi labaandi, kecciri. Professeur Omar no yiɗi wiltinde jeereende nde. Mbele o ɓadike dañde faanaare makko nde? Miɗo sikki ɗum. Kwame, l'acacia, là-bas. Professeur Omar waɗi feere no mi yiitira ordinateur makko jiifa o. Vous avez un nouveau message. Mbele mi tawat piiji ɗoorɗi e o ordinateur? Le talisman brisé. Ndaaren ɗee piile, faune et flore préhistorique. Eyyo, kullon e puɗi ado hanndeeji. Miɗo anndi ɗum ɗo fof. Kadi, ari binnda, vidéo. Visite du site préhistorique de Aribinda. Il y a là des gravures préhistoriques intéressantes, des girafes, mais surtout des gazelles. Il y a aussi des plantes, des herbes, un palmier et... Goonga tigi, ciife kaaƴe ado hanndeeje nde Aribinda. No jiiɓii. Ok, jokken. Fiilde kadi, to njeedo, ok, leella, jambala, huɗo, leɗɗe tugi. Hey, to njeedo, to njeedo, ɗum siftinii kam goɗɗum. Il faut aller à Tondiedo, Kwame. Professeur Omar meeɗii haalde heen. Je vais à Tondiedo. On y va. To njeedo, ko ndeya nokkuure ado hanndeere, ɓadiinde Markoy nde. Je vais à Tondiedo. Je vais, on y va, ndaaren saggitorde am nde. Va, ko e baɗal aller yalti. Tigi, aller, yaade. Moƴƴi, accu mi winnda ɗum jooni jooni. Je vais, miɗo yaha. On y va, njehen toon. Ça va, no wayi. Aller à, yaade to. Il faut aller à Tondiedo, Kwame. Je vais à Tondiedo. On y va. Mi faami. Professeur Omar no yiɗi yahde toon njeedo. Ko maa mi yaha toon. Ah. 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 Ko kala nde ɓurɗen jogaade haaju e huunde fof nde ɓurata sattude. Moussa, va voir qui c'est. C'est un client avec une moto. Bonjour, boss. Bonjour, mon ami. Qu'est-ce qu'il y a ? Voilà. Ça ne va pas. Bien, bien, bien. Je vois. Pas de problème. Waɗi feccere waktu. Monsieur, ça y est. La moto est prête. Merci, boss. C'est combien ? 5000 francs CFA. Je ne comprends pas. Combien ? 5000 francs CFA. Mi tiiɗaani e hiisa, kono ɗo maa mi yoɓira e faransiire. Un, 1000, deux, 2000, trois, 3000, quatre, 4000. Cinq. Ça fait 5000 francs CFA. Merci. Ok. Je vais à Tondiedo. C'est 40 kilomètres. Excusez-moi, je ne comprends pas. 40 ? 10, 20, 30, 40. Ok. Un, 10. Deux, 20. Trois, 30. Quatre, 40. Kilomeeterji 40. Maa mi heño. Merci, boss. Au revoir. Pas de problème. Hé, toi ! Pardon ? Tu vas où comme ça ? Je ne comprends pas. Tu vas à Ouagadougou ? Non, je vais à Tondiedo. Tondiedo. Eh, Kwame, ne va pas à Tondiedo. Pardon ? Qui êtes-vous ? Nde mi yeccitto, tawi neɗɗo o majji. Piiji ɗi puɗɗi jiiɓondirde e hoore am. Mi fuɗɗi fayde. Kono huunde wootere no laaɓi. Wonaa meere hawrini kam e o gorko. Holno o anndiri ko Kwame mi wiyetee e oɗo nokku? Hé, Kwame. Holko yiɗi haalande mi? Ne va pas à Tondiedo. Professeur Omar ne yiɗi yahde Tondiedo. Il faut aller à Tondiedo, Kwame. Jooni noon, miɗo haani yahde toon. On y va. Sahara on wonaa jeereende wonnoo. Woniino leydi labaandi, kecciri. Ñande goo neɗɗo aroyat, o wurnita huɗo kon e leɗɗe anndanooɗe e ɗin jamaanuuji feƴƴuɗi. Ko neɗɗo nunɗuɗo, moƴƴuɗo, kono haa aljanna majjunooɗo on heɓtoo, ko maa on neɗɗo foola yimɓe wudduɓe ɓen. Ɗum sattat haa ɓurta. À suivre. Le Talisman brisé, une production de Radio France Internationale et des éditions Edicef. Avec le soutien de l'Organisation internationale de la francophonie et du ministère des Affaires étrangères et européennes.